Assalamu alaikum bandirawo. Nda Habaru Seyo ko mi heɓanima. Habaru man nder linjila tawete. Linjila malla injil yiɗi wi'ugo Habaru Seyo. Ha mi tindine ko woni Habaru Seyo diga deftere Allah. Woodi ayare woore ɗon yecca en ko woni Habaru Seyo man. Ɗum ɗo tawe ha Roma en 6:3. Nda ko winda: geenaare hakke ɗum mayde, amma dokkal Allah kam ɗum gendam dumiɗam nder kawtal be Isa almasihu jawmirawo meɗen. ɗume haala ka yiɗi wi'ugo? En pistuka seɗɗa. Ha fuɗɗam Allah ɗon no wondi be neɗɗo, wato Adamu. Ɓe ɗon no narri, ɓe ɗon no kawriti njooɗodi be jam. Amma woodi ko sendi neɗɗo be Allah, ɗum ɗumejum ɗum hakke maako. Enen bo en ɓiɓɓe Adamu, ngam majum en cendiri be Allah dalila hakke meɗen. E hakke bo riman kiita Allah, ngam Allah o ceniɗo, wala hakke. Hidde nanen Habaru Seyo, sai paamen Habaru Suno tawon. Nda ko ayare nde yeccata en. Ɗume woni geenaari? Geenaari ɗum ko ɗum yoɓata en ɓaawo kuugal, ko a heɓi heɓugo ngam kuugal maɗa. Nda ko hakke bo yiɗi wi'ugo. Hakke ɗum turtango Allah, ɗum waɗugo aibeji ko junubaji, ɗum waɗugo ko hanai. Nda ko mayde bo yiɗi wi'ugo. Mayde ɓandu ɗon, mayde yonki bo ɗon. Hakke ɗon mayna yonki, ɗon yara ha kiita Allah e ha yite jahannamaye. Wato geenaari ngam hakkeji meɗen ɗum mayde e sendirgo be Allah ha foroy, kanjum wonete Habaru Suno. Yimɓe fuu ɗon tefa dabare daɗugo kiita ka. Ɓe ɗon tefa yerdu e Allah fahin. Ɓe ɗon tefa salama nder ɓerɗe maɓɓe. Woɓɓe numan ceede waddan salama. Woɓɓe bo tefan ɓamugo rewɓe jur malla ko heɓugo worɓe jur ngam seynugo ɓerɗe maɓɓe. Woɓɓe bo ballan talaka en ko laafuɓe. Woɓɓe tokkoto diina e farillaji goɗɗi. Amma ɗum fuu ɗum laati dabareji neɗɗo non, e dabareji neɗɗo ke'ai ittugo hakkeji diga ɓernde maako. Amma Allah on waɗi dabare hautugo en be maako fahin. O accai en nder bone e kiita. Allah on foti wallugo en. Nda Habaru Seyo man. Dokkal ɗum hokkama na be ceede, na doole, na ngam kuugal, ɗum caahu. E moy hokki dokkal ngal? Allah tan hokkata dokkal ngal. Ɗum iwai ha neɗɗo sam. E ko Allah man hokki en ɗum gendam. Allah tan wawata jaalago mayde. O wawan yeɗingo neɗɗo ha foroy. O fistan bawɗe mayde. O hokkan en laawol aljanna, wato gendam duumiɗam. Noy keɓreten dokkal Allah ngal kadi? Fodde ayare nde janguɗen ha dow, sey nder kawtal be Isa almasihu.
wato dabare Allah hawtugo neɗɗo be mum ɗum Isa almasihu. Kanko woni laawol ha neɗɗo heɓa yerduye Allah fahin. Isa meeɗay waɗugo hakke sam, ngam majum o wawi rondago hakkeji yimɓe fuu. O jaɓi kiita men be hokkugo yonki maako ha yotti mayde ngam meɗen. Nden o jalake mayde ngam hollugo en fakat kanko woni dabare nde Allah taski ngam hokkugo en ngendam dumiɗam. Kanjum woni habaru seyo. Allah yiɗi hokkugo ma dokkal ngal derɗam. Dokkal ngal laataki dokkal so nato a jaɓi ngal be ɓernde woore. Noy jabrata ngal e noy kawtirta be Isa almasihu? Sey be tuubu. Tuubu hakkeji ma. Tuubu ngam dabareji ma ke ay hisnugo ma sam. Nden sey nuɗɗina. Moy nuɗɗinta? Nuɗɗini Isa tan woni laawol jarangol ha Allah, ha yaafuye Allah e ha ngendam dumiɗam. Be jaɓugo e nuɗɗingo Isa almasihu a laatoto bana neɗɗo keso, ngam Allah yaafoto hakkeji ma. O hitatako ma fahin, o hesɗitinan ɓernde ma, o hokkete ngendam kesam ha foroy. Ha toy gonɗa bandirawo? A sendiri be Allah malla a hawti be Allah be laawol Isa almasihu? Ha toy a yiɗi wonugo? Woodi ko haɗima jaɓugo Isa almasihu hande na? Moy feere mari haaje nanugo habaru seyo man? Da habaru seyo derɗirawo ko keɓan mami. Mi yelo bo a jamo e habaru man tawe an e iyalu ma fu on yamɓe.